The NAACP is issuing a formal travel advisory for Florida, saying the state has become hostile to Black Americans under Republican Governor Ron DeSantis. Other civil rights groups have issued similar warnings in recent weeks. This is DeSantis is on the verge of entering the race for the White House. Here's ABC's Jay O'Brien. Tonight, after accusing Governor Ron DeSantis of a, quote, all-out attack on Black Americans, the NAACP issuing a travel advisory for Florida, joining other civil rights groups that have warned against traveling to the top tourist destination. The NAACP now accusing the state of Florida of being openly hostile toward African Americans, people of color, and LGBTQ+ individuals. Governor DeSantis asked about the travel advisory when it was proposed in March, calling it a joke. But I'm not wasting my time on your stunts, okay? I'm going to make sure that we're getting things done here. DeSantis, who signed state laws to block funding for college diversity programs and limit classroom discussion about sexual orientation and gender identity, is expected to make these issues the foundation of his presidential bid. And sources tell ABC News DeSantis is expected to announce he's jumping into the race on Wednesday, likely in a video message posted on social media. DeSantis considered the top challenger to former President Donald Trump, who's still the frontrunner for the Republican nomination. Based on polls, he's not doing okay with anything. The governor largely ignoring Trump's persistent taunts. But now, sources tell ABC News after announcing his candidacy, DeSantis is preparing to ramp up his criticism of Trump. And DeSantis isn't the only Republican vying to take on Trump's side. To do mi don't wolwa hes Kenya na wala Kenya mi wadi video fere mi do wolwa mi do wiya mon yo fodde ko en mabba gite en supporta himbe jen wiya en wati en fan en do yidi goddo fere ko wala parti en fere se en anda do dume be yabi Kenya wadi no video mi no mon yo himbe ji ha nder Florida do himbe ji on wato be himbe ji Trump do sauti ato tondo wala ko be ngadata be ngadan be don contre himbeji balen be don contre himbeji LGBTQ en himbeji no weta do homosexuality en do be don contre ji himbeji duddum don be wadi problème be yotti ha jotta be yidio jangin go histoire africaine americaine fu wato may do hunde may yahay be do mabba to kanjum may on jotta wodi organisation fere habo wa contre racisme ku jono be ngabe jonata do NAACP do may do jodi bana dum organisation on daga dubi temedde chalinode kanga may don no haba hala racisme ko Nder Gure do National Association of African Americans and Nabani and people of color donc kanga may do ngawadi hande ngawurtini ngawadi organisation wa may do ngawadi declaration ngawiyo kala on balejo koma walla himbe goddo mo himbeji ludu en do fu to taski wiya han hale nder leddi Florida se wata kilo donc be bana wigo babal may nokure may danger bana ji americaine wiyata to ayahe wagginta himbe mabbe wiya to ayahan Iraq walla ayahan nder leddi Sudan dum a hausa responsibility ko wadi te fu to kanjo National Association NAACP may do wadi hande wino ami yecino mon himbeji Trump to jotta odo may do gouverneur jo goddo Florida may do kay Ron DeSantis be jonata mo dum goddo origine Italy to kanko may do dum Trump on yerbino mo Trump on wadi no mo endorsement Trump on wato may do yake o don no dafta lamuki gouverneur do Trump on wallitino mo hokki yo himbeji Trump do support mo to jotta kanko buran Trump hallugo ala himbeji ala wanyugo himbeji étranger ala wanyugo himbeji balen himbe fere do wiya nyo do kam na yi nder meden wiya no do kana yi dum kujeji ko larani noir americain on larana e africain en to do fu dum famdugo hakkilo on ayyo kambe ha do ni do duniyaaru to awdon nder hander nokkuje mawde do sendigu jotta jaado yaw enen africain en sendigu to don nder africain dumayo do bayaji do pullo do hausaji do ni do entre modon hakkunde modon on africain en on foti on famayo sendigu may don to don ha to anasti ha wakere himbe jirani en kambe be yeta yo sendigu may donc an abalejo an kam ko be yeta futan ono fon bale yaki min don nder misra en ayi to misra wino yo to misra do yidi ajama ma do wiya ma antamin wen antamin fen donc an daga an mogo a goddo leddi toy be do jawabu may do be ma antamin Sudan be ma yeli kando do a goddo Sudan na
to fodde ko a wiya ɓe yo to himɓeji ɗuɗɗum yaki ma yonji Sudan ɗon no Sudanais en pat ɓe ɗo yiya ɗum bana réfugié himɓeji ɗuɗɗum fuɗɗa wi ko non min mi Camerounais ɓe wiya kullukum je ba onon fuu on gotel onon fuu on fotan donc banni ɗo ma on hollata enen je sendigu je yiyata ɗo je en ɗo sendiri en ɗo yiya enen africaine entre africaine en yiyata oɗo bayajo oɗo hawsajo ɗo oɗo pullo ɗo ha nder Afrique tan ha ɗo kam wala ko yaali ɓe to ha ɗo ni ɗo to ɓe wima African American ɗo tata numa yo ɗo ma ɗo hertani tan African American kala ɓalejo fu banni on to ɗo on NWACP waggini himɓe to na on laari mi wino mon bo ha nder message salino ɗo mi wino mon himɓe Trump ɗo mari to a yiɗi heɓa himɓe Trump supporté aɗon mari kujeji ɗiɗi on ko hande a maɓɓiti YouTube amma aɗon mari chaîne ma ha dow internet to a yiɗi heɓa supporter en himɓeji woodi message ji feere on a wiyata to a wi message ji may ɗo himɓeji Trump ɗo supportete to mi wino mon yo Putin haala kanko wiugo mako yo himɓe démocrate en ko malla himɓeji libéraux en ɗo libéral en ɗo kamɓe ɓeɗo jooɗi tan se ɓeɗo yara agenda ji noir en be agenda ji gay en to ɗo may ɗo Putin oɗo andi oɗo mari raison ko waɗi on o wi banni may ɗo ngam oɗo targeta oɗo himɓeji Trump ɗo on oɗon ɗafta kanjum on waɗi o wi banni to kanjum on hande on laari himɓe NWACP en waɗi e Kenya hanki jemma ɗo ɓe waɗi déclaration ɓe wiyo kala yahowo fu to a ɓalejo a yahowo nder Floride ɗo se a wata hakkilo kam hona très very careful to ɗo kam koɗo sala Floride ami hokka mon kujeji feere bo ami holla mon hunde may ɗo miɗon no wolina mon bo miɗo wiya mo duniya me fu ɓe fotan ayi duniya ɗo kala ko Amérique waɗata fu himɓe feere fu ɗo himɓe nder leƴƴi feere nder duniya fu ɗo habda waɗa banni may ngam ɓeɗo tokkita ko Amérique waɗan ɗo nane goɗɗo israélinkejo ɗo bo ko wiyata ha dow noir en The major problem with Israel is with the young generation of the black community. Black Lives Matter. The major problem with Israel is with the young generation of the black community. Black Lives Matter. The major problem with Israel is with the young generation of the black community. Onani ko Black Lives Matter. onnani ɗo ɗum sirri israélin ko en be américain en ayi américain ɗo yerɓa policien maɓɓe yaha israél ɓe israél entraîna ɓe waɗa training heɓa entraîna ɓe israélien ɗo policien israélien ɗo entraîna ɓe to a yi ha israél ma policien maɓɓe ayi ko waɗi on américain yerɓata bo ngam yo israélien en ɗo habda kamɓe ɓe wowi haɓugo ɓe policien maɓɓe wowi waɗugo kaɓeji ɓe arabe en palestinien en to kanjum américain yerɓa ɓe yato to ɓeɗo mari probléme ji maɓɓe ɗo nandi to américain bo kamɓe bo habre maɓɓe ɓe noir en ha ɗo to goɗɗo oɗo ɗo nda oɗo may ɗo responsable goɗɗo gouvernement israélien may ɗo ɗume o wi debbo ɗo o wima o probléme maɓɓe manga nanu The major problem with Israel is with the young generation of the black community. to o wi probléme israél o wi oɗo famtina israél ga oɗo andi yo israélinkejo go ayi oɗo ɓe ɗum union on ɗum mofgal on ɓe mofti ɓe nder e himɓeji diplomate en be himɓeji warɓe nder lesdi amérique oɗo andi bo ko waddata américain en ko waɗi policien en warata to ton ɓe entraîna ngam américain en fu ɓeɗo yiya o israél ɗo wowi no israél ɗo faddira palestinien tata palestinien jala israélin ko en to kamɓe bo yo koɗo yara ɓe yata toon ɗo bo no ɓe faddirta noir en tata noir en ayi kamɓe policien fu waɗo fu ɓeɗo concentrita nder quartier ji noir en to kanjum on yo goɗɗo israélin mawɗo israélinkejo may ɗo wiya o kamɓe ma ha israél may ma oɗo holla amérique may kamɓe probléme maɓɓe fu ɗum probléme maɓɓe on oɗo wiya kamɓe fu probléme young generation probléme derke en génération hesɓe africaine en ɗo kanjum on probléme kanjum ɗo ɗum probléme manga na probléme amérique tan ɗum probléme israélinko en fu o wi bo be probléme je o hunde ɗo BLM ɗo ɗum black life matter woodi organisation feere kamɓe on nde policien ɓurno nde policien neɓine ɓay fu ɗo fiɗa ɓalejo mbara woodi organisation noir en feere wangino ɓe waɗi union ɓe wangino kamɓe ma ɓe ɗon no lutte contre ɓeɗo haɓano yo hunde ɗo contre injustice ji je ɓeɗo may ɗo je gouvernement américain ɗo waɗa policien ɗo waɗa dow maɓɓe kanjum may kamɓe may ɓe jonta ɓe black life matter ɓeɗo jona ɓe ɗum hunde ɗo ɓeɗo hokka ɗum abbréviation bo
BLM do wiyo kanjon goddo Israeli tejo do wiyo BLM do problem BLM do na yimbe trom do berni yala BLM ngam kambe be gadan be mofta be gadan manifestation ji be gadan bedo wulnina bedo kambe man wadi Donald Trump ganyai deuxième mandat mudum to ngam wurtugo mabbe man wadi ganyai donc BLM do himbe ji duniyar fu himbe ji fere ma fuddi ha do ha classify be bana be terroriste organisation terrorisme to kanjon Israeli kejo mawdo Israeli kejo do wiya do ma problem, the major problem for the Israel is the young generation of black and the BLM. Donc generation noir and hesbe be generation noir and hesbe be organisation bana Black Lives Matter do kambe ma on woni yo problem Israeli ko to do kam banni on be do sofnda do hunde on message may do wurti on banni be sirri on wurti banno yake Trump don under maison de sare radere biano maison blanche go ayi Trump fu yake fero moftino be himbe ji immigration ji mako do jama dum dio ko wadi on yo watu ma handre immigration ji meden do ko wadi on yo non do wadda himbe ji shit hole himbe ji salteji do himbe ji no fa kadi do wiyo africain shit hole countries bana we go himbe ji yo gas de bue be nder lesdi africain ko wadi on wiyo on do hokka na laari kadi ko wala ambassade ji mabbe do fu be do décourager yo ko do wiya himbe ji immigration ma ko wadi on yo himbe ji banni do on do wadda be nder wuro do ko wadi on yata on hosana himbe ji ton o wi immigration kam to concentrate to hosan to ya to facilitate nan himbe warugo ado kam to encourage waddugo himbe kam encourage le himbe ji Scandinavian en do himbe ji bana Norway Denmark himbe ji marbe gite bleje en do banni Trump wino na o wino o joni pays africain and shit hole countries bana wi go gas de bué pays africain pat wato may dum salte tala kakutan to ayi o wino dum be sirri amma message ma yai wurtino sankitino himbe ji wurtini ayi hakkunde mabbe do nde democrat be republicain na ray be yidi be pat be dafta point faible do donc kanjum ma be wurtinta sirriji may bani do be holla be kambe ma na ayi kadi be no enemy ji kambe enemy ko mabbe wadi be do wangina sirriji mabbe to banni on jotta je lamdo Israeli kejo do bo mawdo Israeli kejo do bo dum message on wadi yang sirri message may o sirri wadi nga sirri non law message kaya wurti donc hunde do problem manga o wi odo sattina ko do ko americain en wari tondo americain en mawbe americain yehi hande lesdi Israel o wi problem ji americain do yeho problem be manga fudum problem yo bana nufugo mako problem amerique manga fudum noir americain en generation noir americain en hesbe be organisation bana BLM Black Lives Matter organisation ma do mananga ko nganufi do wato ma do ngendam balejo neddo balejo do ngendam kanja may fudam do mari bote banni on organisation may do no biya ko wadi on organisation mangel wangel mani do nga organisation may ngel yiyo ande ana balejo a wurti banni police darna ma do lawol banni hala hunde mere asanji bana do ya her nyamo a eggi a hoti her nano police wara darna ma banni be fidama to be fidima go jotta kam to fidima kana yi en wiya foti en wiya dum accident police jo wadi kam to ayayi sare kita boyo hitoɓe bo wiya kaya police ma ɗo mari raison o fidima donc kanjum e ɗon banni ɓe dingi waɗugo banni ɓe dingi fi vidéo ji noon banni laɓɗum tan walla ɓe police fotta ɓe goɗɗo banni goɗɗo ɓangta juuɗe banni police ma ɓe fidamo ɓalejo a ɓangta juuɗe ɓe darnama a ɓangta juuɗe ɓe fidama cartouche ji 16 walla ɓinguel petetel duuɓi 6 ha nder o haya ɗo duuɓi 12 ɗo jogi irin pistolet hon kawcuji ɗo pistolet hon ɓe wiyata ɗo kawcu en je ɓikkon fijirta ɗo ɗo jogi banni ɗo joɗi ha fija policien rane en danejo kam nde yetti laari tawi ɗum ɓinguel duuɓi 12 dey nde yetti laari ni tawa ɓinguel yiiɓi ɓinguel ɗo jogi pistolet ni o wimo no ɗo drop the gun wato may ɗo sakkuno bundugaru ndo a jogi ɗo ɓinguel duuɓi 12 koko andi se o rufi ɗum tan yite 12 walla ɓinguel feere irin ɓikkon meɗen ma ɓinguel feere ɓinguel ɓaleyel banni duuɓi ɓuray duuɓi 16 kañum may tawto e hoore mum nder quartier ji irin majorité ranel ma ɓe mexicain en himɓeji latin en ɗo yaha banni goɗɗo feere vigilante en ɗo goɗɗo feere on ɗo jooɗi ha dammugal muɗum ummi ɗo tokka mo na ayi kamɓe no ɓe gaɗata ɗum ayi ɓeɗo démoralise goɗɗo ɓeɗo démoralise noir en may ɗo donc to a yiɗo ni an kam to ɓe laari ma irin bana ɗo waɗi kufneje je min waɗi ɗo ɓe wiya gujjo se goɗɗo kam derkejo ka ummi tan to ka derkejo kam duuɓi ko yettata duuɓi 30
o mi tokka bingel duuɓi 16 tokki ɗum bingel on ɗo sala ha yonde muɗum bana enen ha Afrique ɗo ban jotta enen ha Afrique na himɓeji to aɗo komojo fu ɓe kosɗe yahtana tuppan kosɗe a salan bo ci'eji himɓe to goɗɗo wurta tan ha sare muɗum uma ɗo tokkama wiyama oɗo laara heɓa laara ko watta ko waɗi bo wurti o wi crime watch wato may oɗo ayna quartier maɓɓe o tata yo ngam an ɓe ɗo considéra ma yo ana gujjo ano famana donc goɗɗo go tokkimo nde oɗo go ɓerni en andi enen bo pat africaine po en fu en ɗo yawa ɓernugo ɓinguel go ɓerni wimo ɗume a tokkata yam oɗo kam san tan ummi tan ɓe gaɗi nini to kanko genderu on kandu duuɓi no gasa gelle o tawi o yiɗe ɓa o haɓa ɓe ɓinguel go nde ɓinguel noirjo go ɓuuri mo sembe do'imo ɓira kanko tan nde o lortoy tan o lorto sare o hosi bunduga tan o faɗɗi ɓinguel kam mbari nde o wari to toon ɗo nde wari kadi ɓe yaha ha yeeso kiitoɓe nda goɗɗo on mbarama yonki goɗɗo on ittama ɓe yaha yeeso kiitoɓe wiyamo ka hay yaway ɗum self défense on wato may an to a mbaraynomo to oɗo ɗo ɓe hiito wiyama oɗo to mbarayno to ɓinguel Daniel ɗo mbarayno ɓinguel balejo ɗo mbaran ɗum ɓe considére ɗum self défense to kujeji banni ɗo kanjum on waɗata waɗi yo ɓernini noir en wurtini waɗi ɓe wangini organisation bana BLM ɗo ɓe wangini ɗum bana wigo Black Lives Matter ɗo ngam to goɗɗo wima yo ngendam ko waɗi ha nder Afrique ɗo en wiyata ko wala biyo yo ngendam africaine ngendam goɗɗo ɓalejo fu ɗo mari bote ngam wala hunde feere on yo holli en yo ngendam goɗɗo ɓalejo maɗo wala bote kanjum on waɗata yo ngam yo ko larama ko walla ha nder métro ji mere noon goɗɗo ummanini tan bara on yaha donc ɗo may ɗo on kanjum may ɗo on ɓilli Amérique ayi bo nasara bo ko ɓe hulata ɗo ayi bo nasara bo ko ɓe hulata ɗo no ɓe wiyata ɗo ko ɓe hulata ɗo ɗum hunde ɗo on ɓe hula haala économie to nasara to a yiɗi ɓa hulna nasara ɗo wi'u tan an kam a wannan économie to ayi nasara wala ko ɓe nanintama sam to a fuɗɗi a wi'a pusan irin bana kujeji boutique ji maɓɓe ɗo ha to noon nasara ka nanita haala magadi ngam to hunde ma nasti ala économie ɗo hunde may wulnan ɓe kanjum on jotta ka ɓe waɗano fur maɓɓe to BLM ɗo nde ɓe waɗi no manifestation ji yake jamanu Trump ji ɗo haala police mbaɗata goɗɗo ɗo on laari woodi derkejo feere ɗon ɓeɗo jonamo George Floyd na bani kanko may ɗo bo arabe jo on ƴoni o yeeya boutique arabe jo feere o soda kuje arabe jo may ɗo ƴoni yimɓeji arabe en may ɗo debbo ɓinguel feere joni police ɗo mako wi oɗo jogui faux billet to police en waɗi banni may ɗo o tuggi coppi hofru muɗum nanguimo ɓe tuggi hofru muɗum dow dande mako ɓe mbaro mo oɗo may ɗo kanjum may ɗo yimɓe BLM fuɗɗi kadi wato may ɗo ɓernoy ɓe gaɗi organisation ɓe waɗi manifestation ji ɓe wuli entreprise ji mawɗi kanjum may ɗo ɓernini nasara en kanjum on jotta kam ha nder Europe komojo fu kanjum on putinen ɗo to ɓaranɗo ɓe waɗa balɗe maɓɓe ɗo ɓe ɓarana BLM ngam ɓe ɗo andi yo ɗume on Donald Trump en yimɓe Donald Trump en ɗume on probléme ji maɓɓe ɗume on yo ɗo mettina ɓe ɓeere kanjum on to kanjum mi wiyata mon yo e jotta kam goɗɗo feere wiya to na laari Israel en ɗo wiya ɗum Israel en ɗo contre noir Israel ɗo contre noir mana Israel en fu kamɓe ɓe wiyo ministre gouvernement maɓɓe yake feere wiyo nde ɓoftino africaine ni wagari horino yahi rufiɓe a nder Sudan ko ɗume on hujja ma ko nder himɓeji nder gouvernement wiyo ngam ɓe yiɗayo Israel ɗo ɓe yiɗa yande feere yo ɓe fina bana lesɗeji Israel warta bana iri bana lesɗeji Amérique ko walla Amérique du Sud ɗo tawa pat ɓurna fu ɓale en on ngam ɓe wi to ɓe ɗo encourage yimɓe ɓale en wara nder wuuro maɓɓe ɗo foti yo sanja yo couleur wuuro maɓɓe kanjum on Israel no mbi to jotta kam est ce que ni mayɗo bana wigo ni mayɗo waɗan yimɓe supporte arabe en ma tulla arabe ma mi bana no mi wino mon ɗo ni wagare may kamɓe ko ngam bo arabe en may banno en wino ɗum arabe en may ɓurna fu ɗum métis en on amma ɓe jaɓata ɓe métis ban jotta to en laari yimɓeji MBS ɗo walla ɓe goɗɗo prince goɗɗo soudienjo ɗo ɓe pat maɓɓe to a linciti leyon maɓɓe to ayi ɓurta génération jeego a tawan yo kamɓe esclave ɓe pat ɓeɗo mari dadiraɓe maɓɓe pat ɗum africaine en on MBS prince yimɓe Salman en ɗo pat ɗo ɗum métis en on to a lincita faɓɓay ɗo sam a tawa yo génération jeego yimɓe a tawata yo ɓe pat maɓɓe to a laari ɓe ɗum ɓale en on parent grand frère maɓɓe ɗo ɗum ɓale en on foti wakkere dada foti wakkere baba amma fu ɓe jaɓata to arabe en may fu ɓe tullan mbaɗa no mi wino mon ɗo yimɓe jeeya nder UAE Qatar momo en ɗo fu
kamɓe fu ɓe fartino ɓe ɓoftino africain en ɓe wi africain en ɗuuɗi totton ɓe yahi ɓe yoɓi comore ceede heɓa ya joƴina africain en to na noon ma sam ko jotta fu himɓeji UAE en ɗo kamɓe ɓe yiɗa irin bana Dubai momo en ɗo ɓe yiɗa yahugo moɗo noon ɗuɗɗingo africain en ha nder wuuro maɓɓe ɗo ɓe yiɗa ɗum kanjum ɓe waɗi no dernier man ɗo nan laarira ɓe waɗi ɓe wi ɓe maɓɓi irin bana pays Nigéria ɗo kam Nigéria en ɓuuri ɗuɗugo ha nder Afrique may ɗo kamɓe on ɓuuri wancugo to ɓe maɓɓini ɓe wi Nigéria yata ko ɓe haaɗi ɓe hokkata ko visa maɓɓe je Nigéria donc ɓe pat ɓe fotan kala to ɗo on message ji ɓe iri ayi gouverneur ɓe wiyata Ron DeSantis kanjum on waɗata mo kanjum on wadda ɓawo laamu mako to kanjum on laamu mako kanjum o présente ɗo o wonan candidat nder quelques jours ɗo nder semaine ɗo o pose candidature mako ha o nasta laamugo America may ngam kanko pat ɗum himɓeji on kanko o ɓuran o holli yimɓe Trump mayo ko ɓe yiɗi may ɗo kanko o ɓuran waɗugo o ɓuran ko Trump waɗata ɗum kanko yahan ha sanja curriculum ha ɓe sanja kujeji jangirde fu ha ɓe sanja histoire fu e to goɗɗo Israel ɗo bo ko waɗi on o wiyata génération africaine hesɓe ɗo ngam génération africaine en hesɓe ɓe fuɗɗi irtugo ɓe ɗo irta yo tarihaji duniyaru ɓe fuɗɗi ko defte fu ɓe sali bana minin ɗo defte ko yahuda en wi pat ngam en wino yo base culture européenne en be américaine fu ɗum judayo christian be Greece ɗo to a yi to a sali to a wiyo to warti africaine en pat wiyo jaɓata ko yo culture tariha je américaine waddino no bana wi ko ɓe jaɓay culture judaisme bana wi ko ɓe jaɓay culture yahuda judayo christian ga africaine en hande wari wiyo bana jotta min wiyata yo dinaji yahuda en fu ɓe wujjiɗi on ha nder saare nder ci'e Firawna ɗum ɗo nawa ɓe to kanjum may on haala BLM ɗo haala Black Lives Matter kanjum en fama on kujeji may pat interconnected ko salata Amérique ɗo kanjum on duniya pat ɗo influence duniya fu ko waɗi on himɓe jeya Tunisie président tunisien jo wiyo kanko yo se ɓe itta o wima yo woodi complot international ɓe yiɗi ha ɓe sanja yo démographie Tunis ɗo ngam yo génération ji noir ɓe hesɓe wari wurti wiyo kamɓe yo ɓeɗo ɗafta ɓeɗo lincita ko sali no ɓeɗo lincita ɓeɗo wiya ase pays ji Afrique du Nord ɗo pat ɗum honu on ɗum konu arabe on wari yata toon sankiti noir en bana Soudan bana Libye Mauritanie ɗo pat en andi ɗo ɗum noir en ɗo heewi to toon on arabe en waɗi irin bana arabe en wonta nder désert ji ɗo kamɓe on ɓe ngari ɓe farti africaine ɓe jooɗi exactement bana je yinno ha sala Mali ɓe yinno ha ɓe fartano ɓe yinno ɓe hoosino balmiji daga Libye ɓe wari ɓe nastino lutti seeɗa ɓe yetta Bamako sinangre français laari intérêt maɓɓe on intervenir arabe en may ɗon no yettano ɓe ɗon tawa julɓe ɓeɗo wiya be inde islam alors que Mali may ma ɗum julɓe on banni on ɓe nastiri to nde africaine en génération africaine en faami jotta kala tariha yimɓe je Afrique du Nord pat jotta kam africaine ɗo wiya ɓe o tariha may ɗo ngala ɓay ɗum foti ɗum africaine en waɗi ɗum ɗo kanjum on yo leader en hunde may ɗo memi leader en pat leader en arabe en bana goɗɗo ha Tunisie ɗo o ɓerni o wi wayna ɓe yiɗi ɓe sanja démographique walla ɓe yiɗi ɓe sanja yimɓeji leƴƴi gonɗi nder Tunisie o wi ɗum complot international ɗo visa yo heɓa sanja yo démographie yimɓeji pays population peuple wonɓe nder leddi Tunisie to moji on to lincitata toon ɗo moji on complot international moji on complot international on warta wiya ha wallita africaine en hoosita jafta leddi Tunisie nan andi wala ngam yo puisque ɗum contre yimɓe je international ma africaine en jafta what is it jafta tariha Tunisie be Egypte ngam ranen fu yiɗa ngam puisque ranen ɓeɗo wiya to wonugo arabe en ha Afrique du Nord ɗo hokka validité tariha ko ɓeɗo ɗo wi ko arabe en waddi ngam yo to ɓeɗo to ɗum arabe noon wiyo kamɓe ɗum kamɓe on leddi lesɗeji gonɗe ha nder Afrique du Nord ɗo ɗum lesɗe maɓɓe no ɗo nden yo bana wigo yo kala ko arabe en wiyanno ɗo yo kala ko nasara en wiyata Cléopâtre en pat ɗum rane en ɗo nden hunde may haqqakɗan ngam puisque kamɓe a yi ɗum ɓe wiyanno ɗo adjacent ɗo a yi arabe ɗo ɗum white adjacent bana wigo yo keddu lara maɓɓe ɗo heddidir be laral danewal donc ɗo ɗum e hokkata rane en wiya ɓe ok namin wino mon filme jamin waɗata ɗo pat na on yi ɗum rane en ngam puisque yo yimɓe Tunisie ɗum rane noon donc kanjum moji on complot international kadi waɗata hunde on waɗa wiya heɓa sanja démographie tunisienne en heɓa wartira ɓe ɓale en on ɗo
na wala to kanjum on do sala kanjum on duniya do sala nda hanter kujeji jenen do bo nda to irin kujeji banni do bo do impacta non seulement do kam hala leader en do nda to ta'sir may do wato batte majum do en do lara dum hanter kuje do da en nana odo do ha fijobe football dum do dogga hanter Spain do. Nice mustache. Thanks. Nice pants. Yeah, they're 4 laps. Yeah, the traverse pants. Freaking love these things. Check this out. 4-way stretch. And they're water resistant. Has hit back at La Liga, its president and the alleged racist who taunted the Real. Vinicius Jr. has hit back at La Liga, its president and the alleged racist who taunted the Real Madrid forward at the Mestalla. There were ugly scenes in Valencia as Vini was targeted by the home crowd throughout the whole match. The Brazilian reached a boiling point and subsequently lashed out, earning himself a red card. Spanish football journalist Tony Padilla believes saying Vini was provoking the situation is a stretch. I hear someone saying, well, the problems with racism in the Spanish stadium just started with Vini Jr. It's one of the biggest lies I hear in my life, because I've been going to stadiums since I was a little kid, and racism has been always there. Joueur brésilien je fere quand il y a un problème de racisme et que tu as under l'est du Brésil, under l'est d'Espagne, il y a le fiji na Real Madrid. himbeji memi mo be andi anawata mo be memi mo anawata de o reagisi de wadi reaction mako ira arbitre hokki mo carton rouge do mai do ko lata mo do yo lata ma ay vive ko be himbeji bana himbeji ranendo hunde mai do sadi si amara experience atu ton wala experience vive ko be ranena futa viva koma to vive do afuta ya yeso gam tu ana to wari ado jarli do kam an kam ne bay sambe mabbe ci der prison no hunde be warata do no hunde be warata do yo be tonya ma to a wadi reaction be nange be mabba der prison be holla reaction ma tan buri satugo wani on do seto a fabbi ha der gureji mabbe handi politique mabbe kanjo na a foti a vivata ton iri meden en hesbe warata do pat fotay sam no be warata ban jotta wodi debbo fere adoni do balde sali do mi do lara keddirabe mako kanko balejo keddirabe mako pat dum ranen be kedduranen comme num fade be kedduranen do be jona be wide adjacent do bana himbeji bana araben ko himbeji woden latin america latin hindu indian en to be wari do ni do kambe be wonay ranen amma be do heddiri larama be do heddi be ranen kambe may do kala ko ranen wadi fu be tappa kelle be do ngabe do yidio ranen be do yidio support ranen kanjum may watta be tappa kelle to debbo godo viva nder quartier mako nder quartier mako be billini mo be kujeji racisme ko do no be billini tamudo ngayito ado viva to tondo quartier jiranen do be yidayo noaren duda to ton to ado viva nder quartier mabbe do to no be ngadata do foti o robeji maydo robe be worbe fu wadete foti a darna mota ma yonde mudum ha yonde ma goddo fere wara ngasa nga koma walla himbeji fere yo hander gazon jimada aruta igene ma do wodi ayonde ma himbeji fere war rufa salte jatu anka be tonya ma be ngada ma kukon peto ado mofta to an go bo to a mofti go bira yande fere tan a rufa dum to a rufi dum do ni be filma photo ngabe do reni ngam kambe be do mari strategy on be ngada ngabe ridi abe farti an kurema don yande to debbo go no wadi debbo go ne be tonyi dum do asaweje chali no do go se o hosi sawrutan o nasta sare o ta mo yifo do fadda rufa dum cabbi mo yifo do rufa na sara en cabbi bira be filme ko wobbe be filme atana adu telephone mabbe be joni police wari nangi mo hande be mabbo mo to banido ayi mojo perdi ayi himbe paddo do dogga do senji kala kubaruji duniyaaru wodi goddo fere neddo fere debbo fere sawtini do rufa himbe ji cabbi to hande be wati mo feloni to be nasti ma prison banido kana be wonni ma vi mana to jotta ana ayi hadon do ci'e fu dum nyamande on nana soda nana yoban cash burna fu himbe paddo yoba mortgage be jona tan be ado yoba bana to ado luyi dum on a yoba dum dubi capantati ko wala dubi no gas banni ko dubi 15 banni on be yobita ci'e ado ni do to be nangi ma be mabbi ma der prison ado mari hunde on ado mari nyamande banni do kambe to ci'e do to ayobay lebbi tati do be hositan dum be wada dum reposition be hosita sare mai don to be mabbi be wadi ma feloni be yabe sakki ma under prison
na yi wala no dalila na yobira to ayata kugal kana wala no dalila burna fu himbe jima hado ndo burna fu be wala saving be wala chede on jodo mofti ya banki to fabbi prison go dubi buri dubi lebbi tati ni ataw kala ko mofti no go pat jinni o huwata bo to jotta kam no himbe ji jam ci en bo to be yayi chede mabbe warai lebbi tati ni birabe hosita sare tan jotta kam to be hosita sare kam be wonni ma tan credit ma wonni hado ngam hado video awro do pat kuje par se credit score on be lara no score maɗa to score maɗa wodi on a foti a sodira hunde a foti a maɓɓita business donc ɗum stratégie on andugo ha vivugo be ranen be heddiraɓe ranen ɗum plan on na komojo fu mari plan mai ɗum se anda yo pijirle maɓɓe to anda pijirle maɓɓe ɗo a fota yo a viva donc bana jotta Vinicius Junior ɗo joueur du brésilien jo ɗume ɓe gaɗi mo fu ɗo nandi fu ɗum exactement bo ɗo applique yo partout ha nder domaine nde oɗo fija contre Valencia ɓe jonta ha nder Espagne ɗo Real Madrid ɗo fija ɗo ɓe andi bo kanko may ɗo wawi fijirde to ka ɓe wurtinamo nder concentration ji mako ɓe gaɗamo ɓe langitamo bani ɓe toñamo ɓe memana mo a nawata to ɓe memini mo a nawata go na ay wurtinamo warta kanko oɗo jarli tan ngam kanko bo ayi kanko feere mako nde wurtinimo go waɗa o réagisa ayi goɗɗo on joueur jon wari bani tara bani hosa jungo muɗum waɗa dande ma bani waɗani walla mema ma bal kujiji waɗay to nde réagisi go si o yerɓi oɗo go waɗi jungo mako ni o yerɓi oɗo go nde o yerɓi oɗo go se do'i tan do'a banni waɗa jalakuji albitre dogga ɓe wiya seɓira yimɓe jogo ayi ko salano go pat bo ɓe ƴonatamo yimɓe je ha varen ɗo ƴonatamo yimɓe je laari sitta télévision ɗo ɓe ƴonatamo ɓe ƴonta albitre jotta kam nde oɗo go do'inini ɓe wimo war laaru oɗo ɗo carton rouge donc an ɓe toñi ɓawo ton ɓe toñi ma na jarliti ɓawo ton ɓe sakkinama yasi ɓe sakkinama ɓe hokkama carton rouge a sakkine yasi to ɗo ɗum hunde on ɗum de stratégie on ɓe ɗo applique partout dans la vie comme ha nder kugal on jotta min huwata ɗo aɗo huwa be nasara to ɓe yiɗi ɓe wurtinama hunde ɗo ɓe waɗani tan an feere ma wona feere ma kamɓe pat ɗum groupe on andi nder kugal entreprise ɗo foti on wara en ɓurata jeego temeɗɗe pat ɗum rane en donc ɓe accama banni ɓe waɗama kukon peto a mofta bani yande feere imma an ma décida a biya acci kugal may ko ma walla yo yande feere a nasta nder probléme ji to a nasta nder probléme ji ni ɓiɗa ɓe meede you are fire ɓe wiyama ɓe remercie ma donc ɗo kam ha nder football ɗon ha bal kugal ɗon ha jangirde bo ɗon to aɗo janga be nasara en be classe ji nasara en ɗo to a wonay to a wonay très fort ɗo a foti a wurta ha nder université ji maɓɓe ɗo fu ɓe gaɗete to a viva nder quartier ji nasara en bo si a anda pijirle maɓɓe banni on ɗo sala nder duniyaru hande bo en memi seɗɗa sey yeeso